السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كو أرد جابتاد نامدال نامدال أنا ودي بيدو وند فاما سندو سب إن ياوي سيد نو ويردي ود أر أي نايدي أي تو mala ni naide do ngarta o do yalta o do arabana ni nayi o do arani ni ni o do ara yahado darto do wona mimo o do ara mimara ko arana to mimami do woni ba do woni si ni enen ari haado mimara ko ari haado mimami a fami hanka de joni non do ko ha tongu wondo ha tongu len haado joni o do ha tongu am wondi e mim makko nani mim nani do revido nunara ay ha tungunen mim nani nunara jono ha tungu dimmijo odo odo woni ha tungu dimmijo nani jonnon do yen wadi juburiya mimami juburiya ay jubriya ha tungu ko jubriya rewi hen o saha njiya mimara ko o rewodo ay ha tungu nani jubriya mimarak nani onayide jono alif joni wonodo do ko alif joni wonodo on ari natiri do jono alif lam ara ay lam ara onani lam ara goddo onani alif goddo e goddo kanyimata do do sidda gono do do wa sidda do wa sidda araji didi ngara lomba dum do ay naide jonon inde allah hunde kare do lomboto do ko do mattare do mada do inde allah hunde do ay do mada do ni wonayi allah hunde nani wadde do woni baawo do woni siñiije ay mimarak onayide alif lam lam ha sagiru alif nani lam ara ha tungu nani mim nani alif joyde ko do woni alif joyde nani nunak nani alif goddo nani lam ara ha tungu jubriya nani mimarak nani so lendi non mbimami wiyete ko koni ay banani siñiji mimarak alif nani lam lam nani ha sakiru nani alif nani lam nani ara nani ha tungu nani mim nani alif joy nan doga nun rak nani alif ko at kedi lam nani ara nani ha tungu o nani jubriya o moni mim rak o nani mun do woni bismillahir rahmanir rahim kanyum kanyum mofti ndar do a fami jonde
jonon odo mim e odo mim woni jide berdele odo jubriya ndedo tobbe yitere ndega yitere wadde woni jite bowal kawol jide bernde a fami don dum woni nyam do ko jonon woni ko go didi tati ay don ho go didi tati nay jonon odo alif to odo lam lam ha sagiru odo won lekkido juroyto odo allah woni do ko do wiyaay sumo juroyo yo ardon wonno wiya neddo woni ene yaha juroyaade ay anne sara juroyo ara inde allah ko ton ngarata mbawa juraade kanko ne ko andiri non do woni haako ko do woni pinili tobberne ne woni besnore nde chate manani chate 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 manani chate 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 manani chate manani do woni fobre nde do woni nokku do awano do do wiyete kadidi dum lekkiki so ari ummoga o ara juraade ay o ara juraade mo juroto do yenne faamide dum saabi non so mo juula njiya o wadeni ay hornenen juulenen koppenen caggalto ay do woni alifo do woni lam lamo do woni ha sagiro wada ko allah woni do wado wi o wi sama juula o wi allah ay ko ni o wiyata hawa gayna o fuddo wiide ak beru ay ko mo wi allah wono ko ndo ko allah wondo do woni koyngal taggal ngal woni alifo lam lamu koppidi e juudede danede nando horande leli nani do non o do alifu hakkunde de ga ummo do ko allah do ko rabbuka ay ra bu ka Allahu rabbuka Allah woni jome Allahu rabbuka Allah woni jome wadde Allahu nanga rabbuka do do alif non do woni ko seli dum hakkunde do nde non nde do hakkunde innira alif wa ilawul do ko lawul woni do do woni jiya non lawu dhim wayno alifni yimme ne dawa hen taliji di beddaji di ko teli woni don ko alif porti de loy wadde wi annen ya won alif ya forto loy mbasa jibde mbasa jibade a fami don nani wadde nan don dum woni ko ramenda ko wadde addama haado sa famani kedi garta a fami joyo Allah wal kadi yo Allah newun kadi yo Allah ren wadde do masewana balenni masenem bi as mi a
la hi a ra ah mani a ar hi kasko da non do ngal do kowal kala jiida ngal ar ha e maggal ay bes o do sid ar ha e mu biya mil la nando portal la hir ay bes mil la nando porgal ngal feñani dorol wodo wodi porgal nando ko tuudi ngal wede ko bes milla hirrah ay hirrah ay oro o njadi oy o njadi hirrah ma ay fodi ay nirra ay nirra hi fodi mi hi mi wad bismillahirrahmanirrahim so yindi biya bismillahirrahmanirrahim o saha do wada kowal biya bismillahirrahmanirrahim am famidon